bandiraɓe en mbino kala ko dilli ɗum ko ɓuri ɗum doole dilli ko France dilli ko Mantes-la Jolie holko dilliniɓe Eva Diawande make-up eyyi bandiraɓe ganummo natti kala hen joguiɗo kew yangue inde anniversaire walla goɗɗum a yiiɗi yodde fewde e fewnitade yetto Eva Diawande make-up toon to Mantes-la Jolie. Ah oui, elle est la reine du make-up. Kala to mbaɗa wonde France yetto Eva Diawande make-up. Numéro makko 076 74 08 908. Snap makko Eva Sam. TikTok makko Eva Diawande. Ah oui, avec Eva Diawande make-up toujours au top. Ceyɗum. Sawi Zeydi fils di Khalif et Big Weltare TV mbiya jalbi sponsor officiel Zeydi fils di Khalif jalbi ko galleji pattamle miji yeyata terrain ji kono ene wonde peinture baɗɗo fayida sa mahi a yiɗi galle ma yoɗa yetto jalbi peinture aji baɗɗi fayida ɓoyoji duuɓe kitale taw bonani taw furani bandiraɓe jalbi partenaire officiel. Big Weltare TV et partenaire uji mum rokkata mon série mon Zeydi le fils di Khalif. Binden Gauba Dewa wadda kirim drog no belirda tuumeda gandanda laamu nanguma bonirda walla ceera e saguma ngura ka basa taw ko moƴƴo gonnoda ko forno imam resne khalis jama ƴetta ñamadu o desde debbo yeebi ha metta mbari ɗum sukaɓe rewɓe ɗanno jinnaɓe ɗamino ndewo belam aduna mbaylo jejibto gummino ma yie e nder film Zeydi le fils de Khalifa leñol fulɓe film Zeydi onen koto umpe ko leñol men findinte leñol fulɓe film Zeydi onen koto umpe ko rendo men findinte. Wadda kirim drog no belirda tuumeda gandanda laamu nanguma bonirda walla ceera e saguma ngura ka basa taw ko moƴƴo gonnoda ko forno imam resne khalis jama ƴetta ñamadu o desde debbo yeebi ha metta mbari ɗum sukaɓe rewɓe ɗanno jinnaɓe ɗamino ndewo belam aduna mbaylo jejibto gummino ɗum fo ma yiye e nder film Zeydi le fils de Khalifa leñol fulɓe film Zeydi onen koto umpe ko leñol men findinte leñol fulɓe film Zeydi onen koto umpe ko rendo men findinte. Fatel he on ngam o mbarno wuure ndu suud Fatel an dufta ga suud hay arab war ida fo nder suud tan giƴen fo ummima guila sala ɗojjat kay haade nder tan gonɗa aɗa ufi tan sa wonno maaro kam jawa uf wiyete an kam manda jogoɗani sagginani yimɓe bottani umre ɓandam ɗum welani sikkanna ka andu ɗum bo an ɓanduma feera wel han jam ɓandu wali ko woni jaw ƴeew giƴen fof pini caggini pooye nana goto fof saggini bare mum keɓa nden ndu suutan mbaɗa tegaɗo gujjaji ni ha yalto sagginana yimɓe sibal mam saggin kay mi waɗat ɓandam du seɓor tan ƴewna men kaji mi yara bel mam mi imma heewi sa yarani kaji tan min ñamata ala wiyani noon umre immo ay ko woni umre a wonɗo
ala wana mi ma alki ɗum ko lancement film o soir emmo mbimi hoy hoy yaw ne wona 2 heures tawi taw rotti on daramde 3 minutes dokkuma toon ɗuftoɗa e suude taggina otom tawta toon noon ngol kam mi noddotama mi natat toon mi tawma koy aɗa yiɗi suudu koy yawon wannam ceeb tan walla mi unma Ang mo jera boy. Boy. Boy mahala lingi no ko woni. Wana c'est le fils de Khalifa Diaga. Ah bon? Ouais. Pas de problème. Ah, be ci cargo so babram men goni seram bi walla bi ministre walla bi président ko belam badata leydi. Ah jom e tabo kan boy. Bi de wari ko boy gor jugide avenir. Boy wite follow. Ah bon? Ouais, dum de bindi doyna. Dum bindi même ngam bay. Mi warani wonno mi ala avocat. Mi heere yarde ko ɗum ɗon tawi jabbor tan wal wakala boy la yarge boy yarge boy waɗi kam fausede de holon boy waɗi fausede boy ɗum dokku ɗum rendez-vous ɗuɗi mbaɗa hokkani rendez-vous normal boy papa pona mo kani rendez-vous normal wadi ko badon nomi fof kay boy ana majjanno yaade jonga il faut jagga hen ko jagga men azza fall nan ko minnu wadi kam dekkal joni il faut an noddam ko tam hay ko fin sem do dekkal non watta la ko na watta na tan je mero fedi galle mo titina ton satina galle problème won ma ay galle mo ni hambal xaar ma ay problème go gay wala ko ka wawal dem kaay ay am adendo min mamana ko lon kaade non wartalu min boranno sare weyam billahi boranno boji garta c'est dit d'accord mais wartalu min won dum do gorko seeda ko fay ah sabu wallahi ni wona gorko c'est bon moji mi mo joppan gorko ah d'accord la problème wala na do moji marti yam dum boy c'est bon moji ok c'est bon binden Gauba Dewa wadda kirim drog no belirda tuumeda gandanda laamu nanguma bonirda walla ceera e saguma ngura ka basa taw ko moƴƴo gonnoda ko forno imam resne khalis jama ƴetta ñamadu o desde debbo yeebi ha metta mbari dum sukabe rewbe danno jinnabe damino ndew belam aduna baylo jejjibto gummino iye dum fo ma iye ender film Zeydi le fils de Khalifa leñol fulbe film Zeydi onen koto umpe ko leñol men findinte leñol fulbe film Zeydi onen koto umpe ko rendo men findinte do vraiment merci mon hande monsieur Mamadou Diallo ora so ça va bien ne gorda alhamdulillah ad sende merci alhamdulillah ay de ça non vraiment c'est juste hande ko minarno do mari men jewti ah oui nde wonno hakkunde mina ma en boydi gilenen goni sukabe ha faade nyallagal hande ça c'est vrai bon d'ailleurs que mina ma en bayodir parfois mais ko haajuji tan bay non kadi ko yettere Allah e garangalam hande non e galle ma ko weltare ne fi vraiment parce que to badeda do place mo jogida hande waddu mérite ne fi wana hay sede kadi mi boyi dum haalde hande heewi e bibbe fulbe ene jidi joda to jodida do
mais an hande so tawi a jooɗima ɗo henne aɗa waɗi ɗum mérité par ce que ko jangde maɗa e neydi ma joƴƴinma ɗo henne ɗum noon mi ñaago Allah to Allah junnu ɗum bon ko wona ɗum mbimi hande yom ar mbar men mbaw yewtinde wonno en mbaydiri no feewi wayre ɗon tawe ɗon toujours égal à lui Doro merci beaucoup kadi weltima no feewi e visite ma o kadi kala ko fof ko gonga mais min kam oɗo saaha ɓurmi sohlude ko dowuji moon surtout ko premier mom dossier mo kemme et surtout kadi aussi dossier o en tant que tel wona n'importe quel dossier de ce fait ko dowuji ɗi ɓurmi sohlude e félicitation ngaji ɗi encourage uji ma ɗi parce que pour neɗɗo yalta hen avec la tête haute ce n'est pas facile kadi en tant que Zeydi fils du Khalif gandanɗa hoorema e leydi ndi c'est un exemple un guide religieux bien respecté dans ce pays ɓiyum ene woni e oɗo probléme min mbaɗa won jogui oɗon dossier donc ko duwaw cohlumi duwaw cohlumi nde Allah yaltintami hen tawa mbaɗa waɗi hen réussite no feewi ha fierté mo mbiyata o wawa feñde vraiment. Ça va Zeydi? Alhamdulillah. Ça va bien. Comment on fait? No gonal ma ɗo mbaɗa ɗum ni. Alhamdulillah mbaɗa yetta Allah no feewi. Jabri Allah. Gonal ma ɗo mbaɗa mo sani. Comment on ami yetta Allah no feewi. Jabri Allah. Alhamdulillah min mbaɗɗa hen. Jabri Allah. Alhamdulillah. Dieu merci. Bon, deux choses aduna kam ɗo hen. Addi kam ɗo ko en tant que musulman, mais aussi en tant que peul, to joɗiɗa ɗo wona place ma ɓi pullo jooɗo joɗiɗa ɗo non non. Bon, je voulais avoir des informations sur ça. J'ai tout entendu. Je ne sais pas si ce sont des accusations ou pas. Ligide leer na quand même parce que en tant que gam halante ko woni hen. Tu veux avoir des informations sur moi? Ouais. Déjà, on connaît ma présentation, on connaît comme journaliste. Non, je suis avocate. Plus précisément, je suis avocate de Fulbe. Je suis là pour les bonnes. Mais est-ce que à nouveau avocat, avocat et avocate pour non. Avant? Non, ok. Quand c'est un nom très important, on a quand même Foufkoulim, parce qu'on a n'importe qui aussi tout un dossier. Donc, on a une motivation, on a quoi demande. On a dit non. Mais nous avons des fouf. Nous disons même que nous avons fait. Merci pour la confiance aussi. C'est quoi la suite? Qu'est-ce que vous proposez du coup? Non, Anna, Mamoud Diallo. An ka duwaw kadi so tawi a nani wima an ka duwaw ka neɗɗo moƴƴo kadi guile ganduma faade ñallagal hande min de Doro so mi yiyani ma e gor trace afruji ma fan de mine lawol bon ko wona ɗum il y a deux choses gaddude kam ɗo ene hen première chose woni dossier Zeydi fils de Khalifa on a dimi ɗo ene mi yi mo ganduɗa il faut 1 milliard sur le table. Ala ko sohli sona yotti saisi. Mi yimo gandanɗa hoorema ina fawi kadi 1 milliard ala ko sohli sona yo Zeydi yo waɗe libéré. Est ce que aɗa famini widama ko donc en tant que an e minema ken sehilaɓe te mbeɗa andi wonto dewɗen oɗo projet so mi rewni ɗum e junngo ma dañ hen te mimmam dañ hen te saw yaltata yara hay nokku ɗum jeeyi sababu mbimi yom ar galle ma mbawen yewtidde hen goɗɗum addani kam ɗum. Des informations sur ce que tu as fait, si ce qu'on t'a accusé, quoi, si c'est vrai ou pas. Parce que les gens m'ont dit que tu as donné un placement. Je pense que nous sommes partis du mauvais pied. Parce que min butam on a yaltode. Je ne veux pas sortir, au contraire.
jinmi ko naatde par ce que min mbiɗa ka avocat fulɓe donc min ko haalte ɗo ko fof ko min waɗi ɗum ndendira ɗum noon ɗum ko goo ɗiɗo ɓenguel ɓaade mbiɗa ka avocat fulɓe kam andira ɗum ko ñawirede goonga jimi saɗa walla e balla kam emi ñawire sababu no golle mbaɗmi ɗe mi lelo ko potmi lelade ko sabu ko ɗum ɗon mbaɗmi mérité mi yiɗa goɗɗum. Tu t'entends parler? Mais très bien. Mais andi no feewi kalani ko mais ko ɗum ɗon mbaɗmi mérité. Un risque gonɗo heɓde? J'ai pas trop compris risque. Mais comme min waɗi il faut assumer. Actuellement c'est l'heure d'assumer, c'est tout. Ɗum noon tan jimmi balla kam sohnaji so tawi no wawi wonde. Doro mi nanima kadi mi faamima mi faami no feewi ɗo kalta ɗo kono noon min e ma en dendani yidde en dendani yiyande e haala ma a wi joni ko mbi neɗɗo baɗɗo respectable mbaɗaɗo respecté kadi aussi joguiɗo gandal ɗum tagi tottami ɗum ɗo donc son waɗi ko mbiɗa ko holto gandalam ngal woni et puis hoto yejjide komi juge en tant que juge tu dois être loyal respecter la loi rien que la loi c'est bien vrai que nde leydi ndi ɗo eno heewi ko woni hen corruption mo gasara dossier fof e moni fof no ƴettirta ɗum mais min noon mi ñaaga e Allah wadde ko tagari janngo e jam somi yiyama mbaɗa hersa hen en plus min ne ƴettami fonctionné komi dariɗo cuhriɓe goɗo junngo mbatmi mbimi mi haalata so wona gonga dossier o noon nane lawol hay min mi suwa nadde nder makko mi andani ko woni hen procureur nan waɗi liggey mum les avocats aussi min so yettime yam mum uddit kala ko fee o totti kam mi waɗa appliqué ɗum ɗon so tawi ko baɗɗo on foti nannede waɗede condamné o waɗede condamné so tawi noon o waɗani haydara après on est acquitté. La vie est simple. Bon, oublie ça. Mais à part ça, en direction Mao, cabinet Mao, on va intégrer. Ah, ça va, on ça va. Mais c'est bon, c'est ça. Ça va, ça va intégrer, c'est bon. Mais en guise d'information, ko kala même ko ɗum ɗon woodi kala ko mbiyaami fof min waɗi ha heddi warde neɗɗo encore une fois mi haalino ɗum mami haali ɗum woni wotan momi répété encore une fois mo warani neɗɗo wona barowo neɗɗo mais kala ko wiya goɗɗum min waɗi ñaaguimi Allah yomi waɗi hen juge hen par ce que somi ñawaka ɗum ɗo kadi mami ñawdoy ɗum e joomum subhanahu wa taala to mi yiiɗa yettade toon ete d' accord ko ɗum noon tan cohlumi Sidi jiyaton ɗo en nane moyte ko faya koɗo sikkaɗo so tawi noon ɗum waɗi eɗen gandi konu ko mbiruji mawɗi gadota ko jolde e lamba kono noon so wuli on dartinani koɓe aroɓe gonɗi mon ɗi ko momteteɗi emin jiyaɗi e tawi ne woni ko haaloɓe pulaar mbiyata ko so tawi hande wonano nguleki ɓerdam tawat no gonɗam jooli kam Allah e mette so tawi no wonano gonɗam tawat no nguleki ɓerdam duppi kam Allah e mette mette ɗe keewi gure pusama sagataɓe mbarama tedduɓe koynama jawɗele keptama lefte ɗe mawni kono noon salamu aleykum ware onon jalte seeɗa onon sammo jalte groupe woni yeyde oɗon min tan layata ha jalte yimɓe jewta Fatim an ar ƴewde baran nden togguɗa nan ɗo wayno soko sinni an neɗɗo togga bara tareɓe nder oɗo wañi ronkiɗa yayal e jooɗo woppu nde barade ha ngeer aɗa way tan dambiɗo ni donkoɗa tan yayal o way wona gonga minne mi jaɓani ñande luumu ka calnoɗo mbiɗa
ay bonni kam vocal bo ande barada suusi winde bakay en manki bagde se an kam aɗa wonde sago ma heddoto kay mbiyata ko ɗe ngeer ɓe siwan ma ɗum ala wat siwanam sulma sa siwanami no mbatta man ko bagde setta al woɗɗi ko wiyam seeɗa mawna gaɓude mbayano gumɗo ko wulni ala min kam mbimi ɗum noon wayi muus o bulfal tan ɗi kurkal ɗi ƴetti joni kalta haal ɗanngal an kam an aɗa selli mbaɗatmi o kas hoɗo mburu o neɗɗo weeɗa kas elle kaccito ustu o kas ata wona pour reedu ko hoore wadde sago ma wala ma heɓa hakkude si wonam seeɗa an ena pufla guiteje yo ɗum no e wuuɗ Allah bonɗima weeɗi min kam anda hono tan an faati hon tan neɗɗo jogoto hakkille an sin tan neɗɗo nanne fawe tan goɗɗo weeɗe mi nannoma mi fawa min tan jurna darde mbayano unugal ni maro ɗo kaso muuli bon ha ɓuuɓe ƴew tan ni no cumirɗani eyyi min ɗum noon wayimi muus hande sukaɓe woɗɗo foof nana ɗanno ɓe nana jaa caggal leydi ɓe nana pirta ɓe nana maha galleji ɓe nana cooda otoji kamɓe ɓe keeɓi ɗo tan aɓe gujja jawɗi ga ɓe jara bulfaare ga ɗum foti gas neɗɗo yo hir ñemma min kam ɗum woni haalam wallahi billahi wallahi ko noon tigi est ce que en kawrin luumo ko an woni mo yiyanimi e so min kay mi yiyimo de ka cuuɗotoɗo min ne joni mi waccata nder tan wallahi Fatir arga arga an Fatir hoko ndewɗa tan an ha ɗi ñalbi konti hanki ha yimɓe kirtaki comme tenoy noon an haade ma tenoy wawa daƴƴe ɗe gooleje ha par fuɗɗoɗa tenoy sa tenoy addi leɗɗe ɗe a tuppat wuuro walla ko mbatta ɗe leɗɗe mi ñamde tonoymi tan ɗi konti caggalam mi tinani somi andumi ɗo garta caggalam mi yata ƴeew ngal ɓosel sa yera mbiyaɗe ƴeew ɗi bamɗe guila daruɗa ɗo ha han addani bamɗe humtata ɗumen sikkanno ɓayde sarata on ɓaɗi ma rek ma haɓɓi ɗum ko gunannoɗe a min mi wona nawle min nawle ndisa min haɓɓandema bamɗe haɗo wuuri ha an kam ka neɗɗo an kam ka neɗɗo ha min haɓɓandema bamɗe ha sokku mbimi yoko ren sokku mbimi ha sa renaki warma waɗami helino jungo ma ngo goltani ma nde kelani weturu woturma haya immo hooƴ ɗo fingal bangal nde kelaw saɗa towna korle ha ɗibbamde guila mbaɗɗa ɗo ha haɗaɗa woppi sa yani mbiya mi unat ɗo mi unat hay ndiga liggaki ha guila gartumi men ɗo leli togguɗa nde barat keɓɗa toon joɗiɗa min mbiɗa ni ko mbatta ko ka ha sida hay si wande mi ata e wawa an hoko mbaɗanmani sa wawana kam ata ko mbaɗanmani ha wallahi sa renaki mi weturu wotuɗo e guenol gara haɗo faɗɗi wona mi helino jongo ma ya ngol ko dande kelani min ɓurma won bande laabi sappo ndewa wadde crime drogue no belirɗa tuumeɗa gandanɗa laamu nanguma bonirɗa walla ceera e sagoma guura ka basa taw ko moƴƴo gonnoɗa ko fotno imam resde haalis jama ƴetta ñama ɗum o desde debbo yeebi ha metta mbari ɗum sukaɓe rewɓe ɗanno jinnaɓe ɗamino ndewo beelam aduna mbaylo jejjibto gummino iye ɗum fo ma yiye e nder film zeydi le fils de khalifa leñol fulɓe film zeydi onen ça va
alhamdulillah. Ça va bien. Mawɗum ni. Jam tan. Danni. Fatti ko min noddunoma pour affaire jeudi. C'est vrai, mbiɗa waɗano hen avancé seeɗa seeɗa. Eyi hay min semaine passé mi yehi toon. Kono jiɗmi ko walla boko mbiyanmami woppu dossier woppir noon. Pour holɗum? Jarani ko mbeɗa wima ko ni yaari walla ko ne yaari ko min tottuma yaro hen woppu woppir noon. A hulani somi rewiɗi mo wonko tawmi nder. Ƴeew aɗa ko jinmi toppir affaire ma joɗɗa jonde ma d'accord voilà ma laab enen mbaddi ɗum dewa wadde crime drogue no belirɗa tuumeɗa gandanɗa laamu nanguma bonirɗa walla ceera e saguma guura ka basa taw ko moƴƴo gonnoɗa ko forno imam resde halis jama ƴetta ñama ɗum. Big Weltare TV est partenaire uji mum rokkanno mon série mon Zeydi le fils du Khalif. dewa wadde crime drogue no belirɗa tuumeɗa gandanɗa laamu nanguma bonirɗa walla ceera e saguma guura ka basa taw ko moƴƴo gonnoɗa ko forno imam resde halis jama ƴetta ñama ɗum o desde debbo yeebi ha metta mbari ɗum sukaɓe rewɓe ɗanno jinnaɓe ɗamino ndewo belam aduna mbaylo jejjibto gummino iye ɗum fo ma yiye e nder film Zeydi le fils de Khalifa leñol fulɓe film Zeydi onen koto umpe ko leñol men findinte leñol fulɓe film Zeydi onen koto umpe ko rendo men findinte